kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma pulla ummodo pulla fota pulla ummodo Sénégal fulbe ndendinen pulla ummodo fuda Mauritanie ndendinen arpotten na soxna Ba salminama de mi anda holto ndewɗa Ruby holto ndewɗa an mata danaki hanki danaki wendoga tan mbiɓi ɗo mbiɓi tan ko nangoyde sohna ma mi ƴeewa est ce que Allah andi saha fof soɗo jaha nokku maquillage uji ɗum ɗoji alay saago ƴeewe tan son fini no mbaya toon no min mbayata ni wadda yeehi sofɓe ƴeewe dal no ɗo joni maquillage tan walla sinap yonnata nden joni noon ko ɗum addimi sa waɗani maquillage a fotaki sinap a yodata joni noon caggal nde taweɗa aɗaɗani eɗen gandi kam 10 heures yoni subaka a juulani in tawani kastari walla holno woodi ka julɗo aɗa paari aɗa lelti kastari mi yiyan ɗo mburu mi yiyan ɗo kafe mi yiyan ɗo ko waɗata kam mi fini gila salat mi juuli mi leltima mi fawi gosi alam min ko gosi makka kaccitto on min hajjita ko mburu mi yarata kafe mi yarata ataya min dal mi sodat makkam gila hanki jamma sodmi makkam hanki cottumi ɗum ndufitmi ɗum ha wayno hanirta ni wona gosi yaali mo gandu gosi yaali mo ganduɗa o makka onɗuɗo buyo ɗum ne wona aɗa andi saseji ɗi kam a sodat tan pawa min noon codomi ko makka men gadantejo cottumi ɗum peccitmi ɗum dañmi hen condi pawmi gosi alam a fattaɓe salmodira yeɓiyankoɓe pinditiɓe garten saabu ɗo gonmi ɗo alay saabu daariya makka ko honno way so tawi ko makka gongay gonga walla inchallah ala probléme o wawa defɗuɗi ko gosi makka o holliri kam o wawa def eyyi ko wona ɗum ko yeɓiyankoɓe pinditiɓe on calminama kadi on jettama on manama émission men émission arpotten noon eɗen gandi no fotta e neɗɗo kala ɗiɗon ko ala mo fottata ɓe fotteten ɓe noon eɗen gandi ko daraniɓe leñol ngol tampanɓe leñol ngol andi ila hanki kowona hannde eɗen gandi noon so tawi en kuccodiri e oɗo debbo pullo eɗen gandi so tawi yalte caméra ji wiyetake huuli o saabu eɗen gandi ko sohna Ba noon alay saago ara fotten makko e galle makko en tawimo noon omo ɗaani en tawimo o wi joni ko gosi yaali mi ñuumbo aɗa pindi tibinaɓe aɗa koɓe tenkoɓe haɗa Abou Diop nande ɗum aɗa koɓe tenkoɓe joni noon o wi o fawi ɗum ƴeewoyen gosi yaali o holno defiri ɗum ƴeewen gosi yaali o so tawi eɗen jogori hen bismade hewɓe walla ko min tan e caméraman am e konko walla ko hoddiɓe kala kastari ndi kam meeɗa yiide kastari gosi yaali tan naneteno mi sikkani so hewɓe ne jogori bismeɗe hen saabu heewani ɗi ko galle tan mbaɗat noon galle tan kono hankkadi ɓen yo amu o joñatɓe min kam kasam e kas walla koye kasuji ciw ko noon mami ƴeewde par ce que minen joni mocce civil mocce militaire amin komin fuutankoɓe hen banggue komin tubakoɓe hen banggue min mbaɗani on programme ƴeewen tan mbaɗa noon joni jeehen mi holluma ay aɗa nde kam o wona makka sachet jo o ko makka unaɗo
ina suba ha laaɓi ha wi cer ay aha ay conde ndi nan ɗo condi joni so ɓendi kañum tordata ɗum ɗo joni condi makka o sa sotti ɗum ha pari a wesi ha laaɓi a wattat makka o koye ɓutti ɗe fof peccita ɗum ha condi yalta hen condi ndi ceɗata ko ndin tordata ɗum so tawi noon ko saseji ɗi coɗɗa alay saago ƴetta farine corda ɗum ala minen kon yo o woni gosiyali vrai o nan ay ay koko settira tan so Allah jaɓi ala joni on pattam seeɗa ɓenda so ɓendi ɓayde kon bettuɓe mi yaha mi wicco dihal seeɗa mi ɓorno limtanam mi ara jewten eyyi o gosi gandumi on gammiraka e makko gosi o kam on gammiraka e mum ɗum noon yiyeɓiyankoɓe Pindi TV on calminama on ñaganama moƴƴere Allah eɗen gandi émission men émission arpotten fottuno hande koye galle sohna ko Bawo yettete walla ko Sow walla walla ko Sy walla ko mi anda dal kono dal mbaɗa andi kam sohna Ba o heewi wiyede kadi saaha mum wiye kadi Bojel Demba e Bojel on tigi garden ɗo ha e nokku muɗum ɗum noon sohna Ba salminama ñaganama moƴƴere Allah Pindi TV salminima kadi ɓe mbi bisorma o feewi eyyi mi salmini Pindi TV na mi salmitimaɓe kadi mi salminima an Ruisal an équipe ma mi salmini dendagal biyowo mbimi e wimi e wimami ene woniri foof mi salmini ɗumen mi wiɓe kadi bisimilla mabɓe émission men oɗo arpotten nde wonno ko hunde wande fayida kadi ko andinde yimɓeɓe holno nalankoɓe walla holno ko nandi hen e ko nandi hen joɗori par ce que goto foof ko mbiɗa ko hande bien vrai que a betti kam kono kadi c'est normal yimɓeɓe gande holno gurde e nder galleji mumen wona tan potuɗa fof no ɓorni wutti mum no yaha nder guuro ala alay saago kadi jippoɗon e nder galleji ɗi gandon no yimɓe koɗiri no yimɓe goori eyyi ɗum ko weltare mawde ɗum ko weltare tigui ande a weltanama no fewi caggal nomin gaari min bettuma e galle ma taw kadi aɗa leeli en gandi noon émission men émission arpotten fottata koye waɓe no moɗon ndi so tawi mi wi mo woni sohna Ba holko mbiyata kam eyyi sohna Ba ko ɓiɗɗo pullo jeyaɗo gamaji woɗɗani jumdonde masine toro woɗɗani leraɓe eyyi on banggue fof koyɗam no toon ha to Diaba ha to Gollere ndeysan eyyi sohna Ba noon juddu jeeri ko ɗo jibina ko ɗo mawni kono ala ko yiɗi sona pulaku ngu ala ko weltorto sona pulaku ngu eyyi saɗa namde holi sohna Ba saɗa haala wuuro moon aɗa farno hen sohna Ba no fewi vraiment mbaɗa farno hen no fewi nde wonno gamaji e gamadule saare bawtugol wasa aliyalalde ko hayso mbeɗa heewi wiide hayso min ngala kalis e commune yontaɓe no ɗon saabu sa wi El Hadji Tidiane Anne a wi Oumaril Samba Donde a wi Boubacar Ba en ko nandi hen guelongal gamaji en a faami
donc ko yimɓe ɓe ngannduɗaa ko yimɓe anndaɓe kadi ko yimɓe waɗi hunde nder leñol ngol wadde noon min somi dañi chance jeeyede ngol wuro ko weltaram no feewi ɗum noon ko weltare ma no feewi mbaɗa anndi so tawi caméra ji kuccite e ma mbaɗa anndi wiyetake ko goo mbaɗa anndi a fuɗɗima heen law sohna Ba caggal nde haalanen to jeeya haalanen fof muɗum sohna Ba koni meccel muɗum e jamanu he haa ngannduɗaa hannde so a wi sohna Ba tan ne annda mo woni sohna Ba eyi sohna Ba ko mi wima ko ɓiɗɗo pullo kadi ko artiste comédienne en même temps ko animatrice eyi kadi mi fuɗɗima heen law mbeɗa waawi wiide ɗo mbeɗa jeeya e artiste aji comédien ji pulaar rewɓe e fuɗɗuɓe théâtre mbeɗa jeeya heen faami par ce que gila 88 haa jooni mboɗon heen haa jooni aɗani heen eyi mboɗon heen so wiyaama sohna Ba wiyaama gila 88 ne heen mbiɗa aɗa jeeya so a wi aɗa jeeya noon wayi kono holɓe ngonndunoɗaa heen eyi wonɓe ngonndunomi mais fedde nde min ngonno nde Pinale Ɓamtare waɗi ko tawɓemi heen kono alaa ɓe tawmi heen ɓayde ko min e haadigajo e Mamali mbaɗi nden fedde cusi nden fedde wadde kala garɗo ko heen tawiɓe so a yibi mbeɗa jeeya heen ko woodi ko tawɓemi heen kono alaa mo tawma e nden fedde kadi haymo yiyani fowru nani ŋuunali mum nden ɗon fedde Pinale Ɓamtare alaa ko nde waɗani ɗo e kamɓe pilno jaalal leñol baaba maɗa donnayde adi nadde ndiyam kamɓe mbaɗan ɗum ɗo programme ɓe mbaɗa ɗum soutenir a faami kamɓe kadi mémorial Tidiane an kadi ko nden ɗon fedde tambino ɗum kañum jeyno ɗum donc min mbaɗi kasetaji kewɗi sa ƴeewi Demba e Bojel yalti koye nder Pinale Ɓamtare eyi wadde noon fedde nde ko waɗi ko ɗo majjata mayata par ce que nana e nder YouTube oyi majjata mayata omoni haala ɓe ngannduɗaa ko ndeysaan ɓooyɓe ɗo kadi ɓe ngannduɗaa gooto en fala so tawi innde mum haalaama tan ne annda tigi tigi gollanimo leñol ngol o wi kadi mbiɗa kadi a waɗatno animation ŋaaji wana ka animateur Molo Ba min kam Molo Ba koko liggii kam walla ɗum noon aan so tawi a wiyaama ka gonnoɗo e radio ji e média ji aɗa haala caggal nde théâtre o min ngartu heen hol radio ngiɗiɗaa wiide salamu aleykum nannguɗaa micro aɗa salmodira e banndiraaɓe radio gaɗimi wiide salamu aleykum ko Top FM Top FM e grâce à Oumar Doro Koumi par ce que kanko waɗano émission makko goto dimanche o wi kam sohna Ba mbaɗi yiɗi mbaɗna kam première partie o mi Oumar est ce que min mbeɗa waawi waɗde radio o wi kam aɗa waawi min noon ɓurmi sentirde ko télé o wi kam kono artan min mbaɗi ɗon émission min e maɗetugaji mbeɗa salminamo au passage min mbaɗa enregistrement o nawa ɗum o fawa yeehi ha ɓooyi min mbattiyani dimanche o yeehi ha kanko e hoore makko o dañani min toon émission ji min ndenndi émission ha ɓooyi min certigol fof yeehi banggue watti wadde émission ji mum on émission no wiyata no min émission mi wino ko wonno ko kalden nanodiren eyyi mi waɗi toon ɓuri toon hitande après gummimi toon henne paami télé fulɓe mi waɗi toon 8 mois waɗi télé fulɓe 8 mois a jogino toon émission walla émission holi an a holliranno yimɓe ɓe walla holi an mi invite anno neɗɗo o haala hoore mum ko waɗi ko e to rewi ɗo eyyi holɓe meeɗa wadde heen invité mo ngadiɗa wadde invité e plateau télé kuccodirɗon mo gadimi wadde invité ko Aissata Dème mama Aissata Dème mi invité ɗum toon mi invité toon Baydi Ba maire Gounass mi invité toon Allah yurme Samba Ndongo mi invité ɗum toon e ko nandi hen mi invité hen ko kadi Alassane Ba on kadi mi invité ɗum toon fof nana e nder YouTube sa ƴeewi ma taw fof nana e YouTube mi invité hen Rokhaya Sow aussi Molo Ba mi invité ɗum toon donc extra wadde pinɗa tan gaccuɗa non mi finani goppumi ka diddaɗo eyyi aɗa foti mi namdade ɗum par ce que yimɓe heeɓe mbi komi diddaɗo toon mais noon nde mbaɗanmin nde gonmi nde toon taw mbaɗa waɗi demande téléji kewɗi a faami Allah waɗi mbo Elage Ndiaye noddimi hokkimi émission 2STV
noddumi Ablaye Ali Malal mbimo mi dañi émission 2STV taw déjà mi haalde Mayram Ndiaye Elage Ndiaye ɓe mbi ala probléme mbeɗa wawi continde o ga par ce que ko ɓe mbaɗata ko jiiɗa faami joni noon noddumi Mayram Ndiaye noddumi oɗo du moins Ablaye kalanmi ɗum mbimo mi dañi émission 2STV par ce que won mbinoɓe mi yaha ha mbaɗa émission ma ha para kalnam mbimi non mbimi noddan mi haalnamo avant émission am noddumo mi kalanmo mo wi kam an waɗa choix ma par ce que a wawa wonde e médiaji ɗiɗi faami choix noon mbeɗa sikki on ɗon moment so ari hakkude télé fulɓe e 2STV mbeɗa sikki cuwoɗa ko télé mawɗo ɓutto cuɓotomi par ce que ɗon ɓurno gaccuɗa télé tuksin neɗɗo fof ñagoto Allah ko mawnude de eyyi fotani waɗi est ce que an fotno waɗirde noon haɗa wimo suɓo suwama aɗa andi ko tahi e a wano tan funtudemo mbiyama saabu Allah e nelaɗo accu tan mbaɗa waɗa ɗo mbaɗa waɗa to aɗa andi ko tahi par ce que ɓe goni télé mawɗo ɓen calaki ɗum kanko o fotani salade ɗum ɗon ɓaɗi ɓen mbi ala probléme mbeɗa wawi continde ga mi ari kadi mi haalnimo ɗum kanko wi kam mi waɗat choix am par ce que mi wawa wonde e médiaji ɗiɗi mbimi ok ala probléme ha ɗo mi artani wadde émission ɓe nodditanimi hay goto e mabɓe noddani kam wi kam pourquoi waɗani émission ni mais kam jamma jaam hendu ɓumdu hay probléme goto ala hakkude amen min nanti hen hunde foof ɗum kam saletake kadi kono noon ko nantuɗa hen ko ganduɗa ni musma aɗa nanti hen ko musima par ce que won jaaɗo ha to PDG o wi ɗum sohna Ba koko yeehi to Elage Ndiaye wi ɗum koko ridda télé fulɓe ina woya ko ɗum saabi Elage Ndiaye rokki ɗum émission mbimi taw ko ɗum kay kamɓe ne ala ko padat soɓe jogui gonɗi yoɓe jaaɓe goya bel maɓe dañi toon émission haade goyɗo fof hokkete émission koye janggo min nde mi woyi yoɓe jaaɓe goya min mi ridaka télé fulɓe mi haɓani toon hay goto mi dugdani toon hay goto ko ni yaari kadi yimɓe fof nani kadi 2S kadi Elage Ndiaye ko sehil ma kadi ko bande gorko madame Ndiaye kadi ko noon anne mbaɗanni ko ɗum addanma dañde toon pouvoir mo ganduɗa hayso tawi weeɓani faade e 2S eɗen gandi ummade tan e saaha wona neɗɗo média pina tan daña toon émission weeɓani ko jogade toon koyngal eyyi jogade toon koyngal par ce que no mbiɗa ni Elage Ndiaye ko banam gorko ko sehilam Mayram Ndiaye la même chose ko noon a faami ko ngal ɗon gueɗal saabino min dañi nadde toon pour wadde toon émission eyyi min e haadi gadio par ce que ko sehilaɓe amen gonno goni kam ha joni eyyi sehilaɓe men gonno way kono joni on gona sehilaɓe non ha joni ha ɗo ɗo jaranten Allah ɗo wallahi lazim joni wadde ko ittuma 2S émission mawɗo mo ganduɗa min kam mi heppano tan ni hirande mi jooɗo mi huccidora e moon saabu ko émission mo ganduɗa émission jeeɓetanoɗo kadi ko mbatton hen ko ne waɗi sens fulɓe foof kono heppanno ko yeɓatoɗo émission pinon tan kadi mbaɗon kappac min apatam gila nden komi poƴƴo ha joni ittimin toon ko ɓiɓɓe fulɓe tan par ce que so tawi eɗen goyanno pendant des années en jaltata télé théâtre uji men jaltata sa ƴeewi Allah e amen yidde théâtre minen émission min tottirana ko ɗum théâtre sa ƴeewi première émission amen wona théâtre Allah e amen yidde théâtre e Elage Ndiaye yidde min ɗum tahi min changé émission o haalani haydara mais wona théâtre min tottira émission so tawi noon a waɗe nokku yimɓeɓe fulɓe goto fof ina woya en jaltata en mbattani gona ɗon hitande e lebbi 5 hay sponsor goto tawanima ɗon te télé yimɓe fof ina gandi koko yoɓata courant koko yoɓata ndiyam koko yoɓata employé ji mum a faami koko yoɓata fof ɗum noon so tawi a woni ɗon hitande ha darti mo wuuri hay sponsor goto tawanima ɗon donc leñol ngol ina waɗi laƴande wadde ko ɗum woni ŋakkere moɗon e ɗum woni ŋakkere nde ala kadi yiɗi ko sponsor ala sponsor a faami ko jokke golle ko mbatton ko no weeli no waɗi fayida jokke golle tan ha holden kono annene sohna no mbaɗa hewde relation ngaji yimɓe ni gila autorité ji gila gamaji naɓe yeeyoɓe kosam e yeeyoɓe fof donka tan dañde annen sponsor hay jeeyo tan potuji jareteɗi belɗi ɗiɗon mi añat hokkudeɓe ɗum ɗo publicité seeɗa eyyi aɗa andi sponsor kamɓe enen fulɓe ɓe eɗen par ce que kala société mawɗo gonɗo ɗo henne sa ƴeewi so pullo ardaki pour lo rewi hen
so tawi pullo wona kañum ardi tan kañum rewi hen gon kono ɓe jiɗa wadde insponsorisé émission ji men fulɓe ɓe jiɗa wadde insponsorisé a faami théâtre uji men ɓe natta hen sa haali ɓe mbima pulaar wona ɗemgal commercial ɗum ɓe mbiyatma taw ko kamɓe fulɓe ɓe mbima pulaar wona ɗemgal commercial par ce que joni gonaɗo aɗa waɗa émission ɗemgal gongal min mbeɗa waɗa pulaar enen ɗiɗo jaaɗen toon aɗa yilo un sponsor mbeɗa yilo un sponsor ko an ɓe totata min pulloɓe goppami hersinide a faami ɗum ɗon koye leñol ngol wona e yimɓe ɓe minen komin mbawno komin mbaɗi ɗum so haɓade kewɗe e pendant des années so haɓade min puggi dammuɗe kewɗe hay kalajo Allah yurmi ɗum min mbadde mum émission hokki min accord ma waɗ sponsorise émission mais finalement Allah hoddirani hawre Allah hay mi hemni ɗo haaɗi a faami ala damal ngal min puggani mais ko promesse tan mamin mbat te a yiyata jomumen te kadi autorité ji men walla enen jogiiɓe men ɓe a faami de yiide nelaɗo ɓuuri webde yiide ɓe wallahi ko ko a faami yiide nelaɗo mbaɗa sikki noon neɗɗo ñagoto Allah ko dañde hunde par ce que batede ɓuuri batte sohlede ɓuuri sohlude tottude ɓuuri tottede ɗum so ɓe paami ɗum so Allah resdiɓe hunde ɓe potani uddude dambuɗe mabɓe ɓe coka portable uji mabɓe ɓe catta yiide hay goto wawa yiide ɓe or ko koɓe yimɓe tan Allah noon no hokkiɓe ko hokkani en enen dartoyoɓe mais ɗum kadi e poti men ɗum famande par ce que Allah hokkirtuma ko ha mbawa rendude eɓe ceɓorɗaɓe mais so tawi Allah hokkirtuma ko ya hawne hoorema so neɗɗo ari jandela ɗum ha walla so neɗɗo wi yiɗi yiide mi yiyatamo no wawi finde subaka goto tan de hepta ɗum toto goɗɗo te ala ko mbawɗa hen ɗum kam yiyama ɗo yiytama ɗo wonnoɓe directeur uji duuɓi sappo ɓennuɗi ɗi nde puɗɗoɗa théâtre nde ɓe natti wonde taɗa hawra e mabɓe beddaji wadde so tawi neɗɗo woodi ɗo heedi yo wallu ɗon bandum c'est ça kadi a wiyaka ya sakko neɗɗo waɗ sponsor beele kañum ne daña no waɗirta ko yiɗi wadde ko ay sponsor yimɓe ɓe cikkata ko mata ko wallude neɗɗo non non ko intérêt ma intérêt a yiyat hen hoore ma mi yiya hen hooram gon nani par ce que produit joguiɗa mi holliranma produit o so tawi anduno ɗum ko rugisal goto janggo ma goɗɗo ya ha anda ɗum namdo ni eyyi à travers de am min ko mbanmi ko soit ko émission soit ko théâtre soit ko goɗɗum ko mbawmi wadde foof mais mami hollimo hawo diwta ɗo wonno ɗo a faami so tawi jeynoɗa ñalawma ko ujunere aɗa wawi yaade ha mbatta yeede ñalawma ujunnaji sappo wadde ko intérêt ma e intérêt am kono ɓe ganda anani intérêt mo ka addi won gabbon gadduɗa a walliti kam intérêt ma o komi wallitima anne e jeygu ma ha wawa yarude yeeso so ɓe ganda soɓe gaddi sponsor o ni so tawi ko ujunere joni wona sohna tan jeeyi ujunere nde non télé ɗe ne jeeyi hen an mbaɗo aɗa jeeyi hen wona an goto jeeyi wona an goto woni caggal ma wonɓe gonduɗa holɓe gonduɗa wallodirta wadde so tawi ɓe mbawi wadde hen juuɗe mabɓe kala e saaha ɗum ne yiiɗa saabu onon kala e saaha doole moɗon e foof moon oɗon jarlitini kadi ha joni dammuɗe ne guddita hay soko janggo so woodi jeeyiɗo hunde wiya sohna ba ar mbaɗa wanma sponsorisé ɗum ɗo ar wallami ɗum ɗo jaaha ɗeɗo télé sohna ba ne paari yaade wona no paari a gueddani non min gueddata par ce que gueddata ko ganduɗa ko neɗɗo ko an jeeyi ɗum mais pulago a jeeya mi jeeya goɗɗo jeeya fulɓe fof jeeyi min jamais mi guedda e pulago min hande so pulago noddino mi haalanaka somi tini mi yahat par ce que hay goto ɓuranimi e pulago mi yarani sababude an kewnuɗo o ko an haalnimi jarumi ko sababude ɗemgal ngal a jogui hen gueɗal mbiɗa jogui hen gueɗal wadde mi gueddanta pulago ila yawmidin o gueddanta pulago alalo yawmidin wadde sohna ba garten kadi seeɗa e banggue théâtre mi haalino nane mimi banggue mo gandire ɗon o so wiyama sohna ba tan wiyete ko sohna ba mbaɗo théâtre heddi noon ko joɗade e radio ne haala ɗum kadi koko heptima hen on ko pijirɗa ko wadde théâtre ɗum noon sohna ba so tawi yiyama hande onon waɗanoɓe théâtre mbaɗon kono ñifɓe ni sohna ba ne keewi ha joni walla koko ƴeewi joni waɗi sukaɓe tan ummiɓe dowde no yiyanmi joni ɓe amini hen par ce que
mbaɗa théâtre ha joni non amin mbaɗi film keso pour mo so mi yaltude wayri nande Zeydi fils di Khalifa dogi koye piindi saison 1 o saison 2 amin mbaɗa lancement le 27 te min tourni hen kadi min tourni ko ɓoyani ko Koset Jombajo a faami ɗum ɓoyani haydara gorka ka min tourni amin hen anani midde joni jiimi ko sukaɓe wonɓe tan tamɓe théâtre o eywo aɗa andi ko jolfuyere ko lusotte am borom onon puɗɗi belsini ɗon wonɓe ɓe ngari non min belsindaki te min mbiyata welsindade a faami kadi amin jetta Allah ruuji no feewi par ce que komin dañi koye théâtre min mbasaki de Allah dandu min e wasade sabu min mbaɗanani Allah ko tahi ko ina hokka min ɗum ɓe keɓani ɗum ɓe ne mbaɗani Allah ko tahi haɗe ɗumen ɗum ɗon mais amin jetta hen Allah yettere Allah faande no a dañi hen immeuble uji kewɗi otoji kewɗi walla holɗum mbaɗa yetta Allah mbaɗa yetta Allah no feewi mi yawaki meccal ngal mi yawani ngal eyyi ko dañɗa hen walla ko yimɓe ɓe ni fottude e neɗɗo tan a faami de andama anda ɗum yawi ɗum sohna Ba a faami mi yawi ɗum de haalnam so tawi ka dañɗo hen immeuble uji a dañi hen otoji mi nani ko ɗum ni addani en garat de sohna Ba bisimilla mi nani ko ɗum addani on ni heew saaha fof dañon corok-corokuji e subaka fof jiya neɗɗo baɗɗoɗa goomu mum waɗaɗa goomu mum innira Rubisal innira sohna Ba subaka fof e goomu on te onon puɗɗi ɗum ɗo te onon ponno hande jogade gonon école mo ganduɗa garɗo kala ko onon mbambata ɗum mi nani noon hay goto on mbambani minen min dañani wambude hay goto mais so neɗɗo jaaɓi wambede min mbammat ɗum mais sa salima wambede aɗa andi kam ɓiɗɗo baɗɗo allahdo e reedu on welani wambude mari kam kamɓe fof ɓe galda allahde non mais minen ɓemin gondi ɓe jaɓɓe ɓe wondude amen ha joni nan gonde amen hol wonduɓe e moɗon joni no wayno leydi ɗiɗo tan holon ko haadigaji onon gonnono ha joni onon gondi hay sa ñallu geminen gondi on ko mayde seedata min on mbaɗande est ce que on ɗefa nandude jikkuji seeɗa non par ce que aɗa andi kala ko ƴettira gonga Allah tawtuma hen min haadigaji ko funeram e batte meccal ngal ɗo ko funeram kala to yeehi o wiyete ko hoɗo sohna Ba woni kala to jam wiyete ko hoɗo haadigaji woni kala amen jaaɗo nokku yahani ko goɗɗo min meeɗa wadde hunde e théâtre komin lurti wadde théâtre mo mbatton Demba e Bojelo ko société walla ko inde noon tan haala non théâtre mo min mbaɗata Demba e Bojelo ko mine makko mine makko puɗɗi ɗum kono belaɗo fof ne wawi wadde théâtre banggue mum taw on mbaddata ane makko eyyi par ce que aduna o hande yettima ɗon yettima hande aɗa wawi wadde casting ma cohla hen sohna Ba nodda ɗum aɗa wawi wadde casting ma cohla hen haajigaji nodda ɗum tawa a sohlani sohna Ba mais so tawi noon a noddi ɗum andu sa noddi haadigaji ne wayno ko sohna Ba nodɗa par ce que sohna Ba kañum haadigaji gondi e ko nodduɗa ɗum ko sa noddi sohna Ba ni kañum e haadigaji ndendi ha e nde ɗo jonde hande ɗo haadigaji no andi eɗen mbaɗa émission ko tagi o wiyanima ko tagi o wiyani so tawi a yeehe casting oɗo haadigaji sohla hen ko haɗi haadigaji wiide min wawa tournude tawa sohna Ba arani non par ce que casting o no wawi taw ko debbo goto cohluɗa hen walla ko gorko goto cohluɗa hen a faami aɗa wawi sohlude debbo goto tawa ni wona casting sohna Ba casting goɗɗo namdi mais so sohli kala e amen mo casting namni yahat saabu so tawi ɗum yiyama joni so tawi noon wonti amin mbaɗa théâtre amen minen taw ko minen jeeyi amin jogui droit waddude ɗum minen ɗiɗo ko société jogui ɗon walla en tout cas Demba e Bojel kam ko association ne waɗi kayitaji culturel ne waɗi kayitaji wadde ɗum woni tan ko société mon jogui ɗon ane makko e komi non joni aɗani association wona yimɓe ɗiɗo mbaɗat ɗum a faami wonno ko yimɓe tato ne wawi wonno ko production Demba e Bojel nden ko min tane makko mbaɗatno produire mais hande ko association min jogui ko yimɓe hewɓe gon nder minen noon garti a faami amin duisaɓe ha yeeso oɗon duusaɓe ha yeeso kote sohna Ba e haadigajo haadi ala ɗo sohna Ba ko haɗi sohna Ba famodirde e sukaɓe waɗoɓe théâtre ɓe kala e saaha aɗa haɓa e mabɓe min ala e mabɓe mo kamɓe mi meeɗa habde e mabɓe aɗen beldi onon foof mbi kamɓe foof amin beldi meeɗa habde e mabɓe anani Yacine illo on tawdiri
ha joni ni omo waɗa Yasin Sy Yasin Adama Diallo ko minen ndendi génération ha joni oɗon beldi walla kon haɓe min nani kon haɓe on kaldata Allah sur mais ɓen min kaɓata oɗon kalda ɓen min kaɓata jamais wadde kalanɗo kam woni ko laaɓaka kalanɗo mo ruttoto makko mbiyama o halani gonga oyi sohna ba joni sohna ba Yasin Adama Diallo goto men fof wayri yiide goɗɗo ɓuuri duuɓi noga minen hayso min mbari yiwodir duuɓi ujunere ko ɓerɗe amen koddi baba mbiyatno hoddude ɓerɗe ɓuuri hoddude pooye minen ko ɓerɗe koddi min kaɓata jamais wadde kono par ce que ɗo iwda woɗɗi kadi domu ndeyi. min diwtiɗo min kaɓatno nde min tolni tigi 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 nde théâtre o yahata amin peesodira ko nden min fonno habde min kaɓani nden e sohna ba haalnam holko dañɗa e théâtre tinno garten ɗon seeɗa memanam ɗum ɗo tan ɓernde ɓuuɓa ɗon seeɗa holko dañɗa e théâtre saabu sohna ba no wayi tampori théâtre ni gila ha carahuji saaha mi hawra e maɗa carahuji moyli tan ha teppitiri sohna ba mi wojjino co yeehi ha ɓawli kurum ceetat sohna ba haalnam ko dañɗa e théâtre comme jiɗɗo nadde en so tawi ala hen haydara mi wasa nadde en ala wata naɗo an kam min keññanima hen haɗ ɗo tan wadde théâtre welande no rugi ay min mbaɗa wawi wiide ko dañmi ko e théâtre Pulaar mi yiyani dañde ɗum hen par ce que wadde hunde han dokkeɗa hen fittandu ko worno dokkama hen ɓinguel ina yaara 1 mois hande nana yaara 13 ans ɗon carte kaɗi fittandu sa rokkama ɗum ala hankadi ala ko sohna ba meeɗi ɗannorade pour nde théâtre muɗum holton jaaɗa Gambie walla ko Mauritanie eyyi mi yeehi Mauritanie mi yeehi Nouadhibou Mauritanie gon Nouadhibou tan eyyi a meeɗa jeldaɓe on tan to jiɗmi yaade to dow hedde français hedde américain bammal invité min Jeanette mum min joué Jeanette ɗum ɗon kadi ko yettere Allah par ce que ina saɗi eɗo artiste Halpulaar jour de Jeanette min haadigaji min joué Jeanette taw ko contrat nawno on walla on jaatan pour non baba mal nawno men Jeanette makko invité min jeehi min ko invitation ɓolo eyyi min gummi toon min paye Belgique min gummi Belgique min paye Hollande famille eyyi min jeehi kadi leyɗele ɗum ɗo kewɗe e nder France kono a meeɗa yaade banggueji goɗɗi ɗi ko wayno Amérique en eyyi Amérique kadi Allah hoddirani Pulaar speaking invité min 3 fois min haaligaji amin donki dañde visa yo Allah hoddir ɗum beele soɗen jaaha noron kam mbiyen yo Pindi TV ar duuson wona ɗum noon yeeɓiyankoɓe Pindi TV taw noon ko émission arpoten eɗen gandi sohna Ba mbaɗen ko mbiyaɗo to ha galleji ɗi o dañi ɗi e autoji ɗi o dañi ɗi ko mbiyaɗo yo deƴƴi ɗum mbaɗen ko yumma ko ñohanimo ɗum wima ɗum moƴƴani ɗemgal moƴƴani anani sohna kono noon mbaɗanni ɗo joni ko kalami ko fof hakkillam e miijam ala ko yiyata sona gosi o a yarata e makko de gosi o yarata e makko par ce que mi ammiranima e gosi o sohna gosi o tawɗa ko mbeɗa saggina yiyan ko payanel woni ɗon wona payanal de sohna moƴƴani de neɗɗo so yipayanel ñamani ɗe aɗa andi ɗum ko bakkar ha yeeɓoɓe hande a dañi probléme soɓe jii saka noon min jimɗo e oɗo gosi tan mbiya mi ñamata hen rugi a haalannomi tafa mi saggina barme mawɗo joni eɗen mbawi ƴeewode so tawi ɓendi bisimilla dotten mi rotta kasito ɗen an rottata par ce que a saggina sohna Ba tinno arni hoto an gowɗa hasitade café mburu min gomi hasitade ko yaali woppomi hasitomi yaala ala gosi kam kewɗum ñamde ɗum tan ko jamma eyyi joni min mami sodane café mburu ala acci tan ɗum hande mi fuɗɗo so weeli mi continue a wawa par ce que ne heewi tampere Diop Oumar Sow ƴeewoyen barme o so tawi ɓendi hankkadi dotten mata ko to jooɗoytoɗen banggue goɗɗo ga kaccittoɗen gallon heewi saluji joni banggue goɗɗo jootoytoɗen kassitoɗen ha kaaren min puɗo waynodirde e bandiraɓe yeeɓiyen ko Pindi TV émission men émission arpotten Diop Oumar Sow mbiyeɗa an a ñamata hen ɗum noon sohna Ba ko mbiɗomi ko tan gosi men ɓendi gandumi tan haɗa wawi tenkude gila tan cagginmi tan ha mbeɗa toora mi ronki yaya ɓaɗi mi ronki yaya hankkadi kam mi toora tan mi defta lawol gotol tortino torde eyyi kasi wona ɗum de sohna mi meeɗa yiide ɗum hoto felam o toranmi koɗo noon ko condi makko min jiyannomi ko haako yimɓe kastoro ɗum condi makko eyyi haako ɗum ko a defi jamma eyyi sa defi jamma joni so waali
sa fini kacciɗa hen kono min ɗo joni guila jiitumi haccitade gosi makko mbeɗa wawi yaade ɗo ha gamaki mi yaata koyɗe tawmi tan fa ɗum heewi cellal machallah mi heewi cellal kadi hay sa wottaki ala ko waɗanma mbo jogui sehlam goto debbo pullo goto woni ko France Paris la France woni koye fedde yiɗɓe Abou Diop konko saaha fof mo nanno gossiji yaali wiyete ko Karditou Ba debbo mo ndulmaji eyyi ɗum noon mbaɗa andi so yi oɗo gossi hannde sohna Ba maro tan hen yimɓe an ɗo oɗo gossi ngel ɗo poynel Allah rugi ngel poynel somi rottini hen yimɓe oɗon daari oɗon janti hen ɗum heewani minde mami rottanede Sar Ibrahima Sarr Sar Ibrahima Sarr mi rottan tumo hen saabu o yi yimɓe ala Ibrahima Sarr o wi ko yo yimɓe fof mbaɗ abonné Pidi TV aɗani ɗon alay sago mi rotta alay sago dottanamo hen nan ɗon tan eyyi min de sohna Ba ɗum ɗo jonan a waɗa hen kosam sukara walla ni tan jarde nenam Mayram Fall ndeysan e amma Ousmane Julde Dieynaba ɓen kam mami rottan ɗumen hen seeɗa ɗum heddiɓe kam haadi gajo mbaɗa andi haadi gaji ko gaybuɗo haadi gaji ko gaybuɗo mi rottanta ɗum hen Houlay Sy noon mam neldu ɗum hen kop joni wondini ko yodde joni kosam ne woodi e sukara an golluma kosamam e sukara aɗa waɗa hen kadi goɗɗum ɗum ɗo jinmi wadde hen mi waɗani publicité noon anani ɗum ɗo jinmi wadde hen ɗam ɗo kosam noon ko min felliɗam ay ko min felli kosam ɗam kosam ɗum ɗo joni mbaɗanmi hen kono noon oɗon Allah jarama on jarama oɗon ala kadi ñallede jam Allah jarama on jarama ɗo te hankkadi Abou Diop ma dañ gaɓɓule kam suba ko ɗum defantumo bel Allah joni aɗa mbawi jooɗoyade aɗa tanda aɗa rotta eyyi jooɗi kay ɓayde mbiɗo tan ko on jahata ko ñamon hen ɗo kay fattan meeɗa hen jehen jooɗoyɗe hankkandi tan mi rotta mi ara seeɗa tan ɓayde mbiɗon tan ko on jahata mi ronki tan yon jah nde ɗo ñedde eyyi jeeyi ɗum ko Sar Ibrahima Sarr nde meeɗayde tenko ina rokkira ɗum kam ɗo tan jimɗu joni ɓen ndiñiten gaz men rottu wadde waw joni waɗa hen sukara yupp laara yeeɓiyankoɓe waɗen noon dande hankkadi sansade saabu hankkadi mboɗo googui toon kone hunduko he on nani a baɗɗo famon gabbe nen hen gabbe makko a guufɗo eyyi komi guufɗo ɗum noon yeeɓiyankoɓe Pindi TV eɗen gandi émission men émission arpotten hande arno koye galle Sohna Ba mo ganduɗa noon ala fayore aduno kala ne andi moni Sohna Ba kadi puɗɗiɗo hen law daraniɗo ɗum law yiiƴam mum e doole mum e cagatagal mum fof waɗi hen ko on tigui garnoɗen hande e galle muɗum caggal nde tawɗen momo ɗaani ndekete omo fayi gosiyali makko o defti joni eɗen gandi bandiraɓe kastima en kam oɗo ndeɗo horde kam ha galle men tan so Allah lamɗo jaaɓi kono kona ɗum ko Sohna Ba caggal nde kastirɗen an e koreji ma e bandiraɓe ma e ɓiɓɓe ma e siraɓe ma holko kalanta leñol ngol banggue aɗa andi ɗum ɗo kam saaha fof eɗen nana mburu manki farine manki ɗum ɗo kam ko culture meɗen mo ganduɗa eɗen mbaɗanno ɗum kala e saaha kadi ne moƴƴi e neɗɗo kadi a heeɗata e kona ɗum ko kadi so tawi kadi aɗa haalana yimɓe e bandiraɓe ɓe gonduɗa e théâtre holko mbajotoɗaɓe aɗa andi guiɗiɗomo e suudu fof wima rento diala te kadi an hande ka professeur mo ganduɗa ko école ma ponnoɗa jogade kala mbaɗowo théâtre so arema aɗa jangguina ɗum hande so tawi mi wima Sohna Ba
holko mbaajotoɗa waɗoɓe théâtre ɓe debbo e gorko suka e mawɗo holko mbaajotoɗa ɓe sohna bon rugi Allah jarama jarama waɗi fof ko mbeɗa yettono noon pindinaɓe wadde déplacement e dérangement gari ɗo on dérange kam ka ɓawi ɗon pindini kam kam wona o heɓinannomi eyyi ko wiide tan sukaɓe ko yooɓe tinno tan saabu mo muñani turki heɓata ƴulɓe kadi haydara finani tan woni kadi kala ka wonani almudo mum a wonata ceerno mum yooɓe tinno ɓe jangga ɓe ɗofto kadi ɓeɓe tawiɗo ɓe saabu sa yiiɗi mo tawɗoma rewanma respecté tan a respectan mo tawɗa mais so tawi a respectani mo tawɗa mo tawɗo mo wawata waddema respecté te woni respecte ɗo mo tawi o ko respectude métier o faami min nde sohna Ba kala gadiɗomi e nalankagal ngal o wawi wonde foof par ce que nalankagal ne yaaji goto fof no waɗɗo yaari ɓe jaari théâtre ɓe jaari jimdi ɓe jaari ngambi ɓe jaari mais min kala gadiɗomi hen nde wanma respecté eyyi ɗum noon ko ɗum foti wonde eyyi kadi kala ka anda oto hersunami dal par ce que hay goto finani ne andi hay goto finani ne hande eyyi probléme noon hande mi waɗi e sukaɓeɓe par ce que won hen a finat tan paweɗa caméra jalta cassette goto tan an kandi daña buse mbiya hankandi ko an fawi an ɓuuri yimɓeɓe fika ka star fika hankandi ka star te ɗum weeɓani ɗum wonde star weeɓani par ce que hande min somi yiiɗi nanede somi welama mi nane ɓeddoto ko star yagal ngal holno wayata en jii joni sukaɓe ɓen joni min fulɓe kadi nattama en batti nadde hen sukaɓe ne jaltina terɗe mumen no daña buse uji on buse yo Allah dandu hen neɗɗo on buse yo Allah dandu hen neɗɗo en tant que ka yummiraɗo sa yii ɗum holno waɗanma non affaire o no muusimi tellement que no muusimi par ce que fulɓe gandirano ko gacci fulɓe gandira ko kulol kersol gacci pullo waɗata mukko ko ganduɗa ko ina hersina ɗum chaque vidéo ko yahata ko hasi ha naati ɗo ha duuɓi milliard hayso tawi ka cukalel a cikkuɗa kadi sohna wona ko changiri on aɗa andi adan soɗo mbaɗano théâtre ja toon koye guure meɗen fulɓe cuuɗi huuɗo men no jiiɗa joni no mbaɗira joni ɗum ɗo ni jeeyaɓe mbaɗa laccire haako ɓe ndefa maaro ñebbe ɓe mbaɗa joni no en changé saluji joɗɗi wutteji joɗɗi est ce que cikkuɗa ɗum wonɗa addanani en kadi yaade kadi aɗandi aduna sono yaaha a yahat ndewawi mum gon par ce que sa jooɗima rek ma daɗe a faami ɗum change ani haydara ay ɗum ɗo ko andinde yimɓe ɓe tan hande eɗen jooɗota ha ɓooya tan courant coupe so courant coupe jamma ha wiyete mburu dañiraki a faami kadi maaro manki yo ɗum ɗo manki yo ɗum ɗo sa wowi ɗum hacitade leydi ma tedda hay sa wattake ala probléme kadi ne wonde e cellal anani ne dahmi kadi ina dahmina wonde e cellal meeɗani ɓe ne dahmi eyyi ne jogui vitamine a faami ko ɗum ɗo gandunoɗen par ce que ɗum ɗo en potani woppude ɗum sen jeehi hande sen gummima ɗo en jeehi Fouta no foti laabi katittoɗen laabi sappo a finat ɓe gaddanma café mburu enen sen kakkima café mburu tan en jeehi ataya café mburu ɓe gadda ataya cikka gasi jooɗo ha ɓoy mbima atati ɓe gadda kadi laccire kosam ɓe gadda laccire kosam walla ɓe gadda gosi walla ɓe gadda ñiiri kosam defoɓe a faami ɓe ganduɗa defoɓe tan yiɗɓe ñamde ɓe li kon taala kon fof ɓe ƴakkade c'est ça subaka lawɓe pinata kamɓe e caggina kamɓe pour mabɓe café mburu ko pour ko noɓe mbiyata ɗum ni uddide reedu tan e wona kaccaɗe enen alay saago noon duttoɗen e ɗum ɗo inchallah gownen ɗum gandinen ɗum sukaɓe men gowen ɗum kadi ko ñamdu noble sohna Ba aɗa andi an no mbiruɗa joni ni ka école sohna Ba ne foti jogade ɗo ganduɗa onon fof oɗon dartorto hen oɗon jiiya hen ñande fof onon yiiye oɗon mbaɗa oɗon pirta oɗon mbaɗa oɗon pirta ha joni ko hen gonɗon walla on ngala tan ɗo ganduɗa nden toon tan wiye ɓeɗo ko ɓe ndendi ɗo ne mbaɗa janggo e jaam kala ko kewe moɗon taw oɗon mbawi ruttade ɗum ɗo eyyi ruttugol lawol amin jogui fedde wiyete kawtal ngal noon ko guilay Mamadou Samba Diop murtuɓe kanko wanno kawtal ngal nalankoɓe foof o rendin ɗumen yimoɓeɓe o yo mbat kawtal anani minen ɓeɗo nden hen min jeyno joni noon min gattiri kawtal mais e mbaadi gondi mbaadi kesiri kawtal ngal faltaki en tant que tan kala dillowo e art pulaar jimowo animateur animatrice koɗowo
a faami de gamowo kongowo fof ne mbaɗowo fof kala tan dillowo e aar pular mo addi kawtal ngal kawtal ngal ngal suwa dañde gardiɗo on jogorani dañde noon ɗon jogorode ɗon salle caɗele jaɓi oɗo holmo jakori ɗon non ɗum notat assemblée général ɗum goni koye koyɗe mum tindinde ɗum presque ɗon pusa toon noon ɗon kadi pusa toon walla aɗa jogui hen yakar e ngo inchallah saabu ko mbimi ɗo ko ñande fof mbaɗano ɗon kaɓa non non hay somin keddima tatu minen amin piiɓi minen ƴettuɓe ɗum hamin pelliti min mbi amin mbaɗ ɗumen ɓe so ɓe tawti min hen so Allah yanti hen min jaaha so ɓe tawtani min hen so Allah yanti hen min jaaha inchallah par ce que min kaɓaka min duggaka min goni koye liggade pour yoltude hujjaji ɗe min goto foof kala dillowo e aaro amin noddi ɗum holko ɓurma welde guila ɓamɗa wadde théâtre holko ɓurma muusde ɓe mbatta théâtre nde faade joni sa gayni noon ka artiste alay saago jimana en jimol foof no fotirno mi jaɓatma hayso danam nde welani mi jaɓatma molba yimi ɗo jimɗi machallah Tidiane Sarr yimi ɗo jimɗi machallah wiyede internet ɗo min mbiyanɗa ko min mbaɗane makko par ce que min wona ala kono ala min noon jinmi ko jimol sans beele aɗa andi aɗa waɗi animation aɗa waɗi théâtre wasa bamal wiye ar mbatta jaɓandi ɗum wadde kalna en holko ɓuuri weldema e gurdama e théâtre eyi mi haali ɗum nane e nder émission am ɓuuri weldemi ko mbaɗa hunde a nani de ha yimɓe ɓe jiiɗi ɗum nane mi haalnima min e haadi gaajo bammal suptima min ɗo nayi min jeunite ɗum ne welma eyyi ɗum ene weeli kam par ce que bammal wadde reconnaître golle amen a wadda min e jeunite nawa min toon en invité min joué e jeunite ɗum ko hunde martude ni e carriére am ɗum noon baba baydi mal gonngol saɗa waɗa kala e saaha nodduɓe ɗo rewɓe fulɓe e worɓe fulɓe sa darima aɗa yima ɓe darima e sara ma ɗum ma wel yimɓe ɓe kala kala e saaha waɗ ɗum hoto woppu ɗum hoto dirtin caggal ma holko ɓurma muusde sohna joɗɗa tan muusma mbiya min somi andu mi watta théâtre goya defa a yaha ɓurmi muusde e carriére am ko joni joni aɗa wiya ɗo min firti min mbaɗi amin joguino fedde woto no wiye nonde wiyeteno kadi moom dental pinal pelle a faami dental pinal pelle amin gonno hen mais no waɗi yimɓe noɓe mbaɗirta ni min henanakino te kadi mbaɗa andi gonga ala hen nde kalmi ɗum de yimɓe hewɓe jiyani ɗum ɗon par ce que ɗamniɗo mayre koye damal galle galo kamɓe peut être koɓe ɗamninoɓe won mentalité ji mabɓe wonto jettaki eɓe mbaɗa ɓe gostura mais nde ɓe ngari nde min adi yaltude nden fedde mbin ɗo gonga ala ɗo min yahat par ce que hay goto funtata kam wadde ɗum ne muusma a faami no muusi ɗum ɗon muusimi ko minen komin mogoyankoɓe minen fof amin poti wallodirde e koye amen amin ñamodira e nder koye amen ɗum ina muusi kam te yimɓe ɓe ganduɗa minen gadi ɗumen e aaro a faami de ngari mbaɗama hoore mbaɗira hoore ko peut être ina jakora ɓen ngari ina mbiyana taaƴi koyɗe amen min hay goto watta kam ɗum ne muusma joni noon caggal nde ɗum welma caggal nde ɗum muusma nde mbaɗen ko weeli ko ƴeew jimol ngol jimanɗa en an andi jimol Abou Djouba de jimol Bamal jimol tan ƴeew tan jimol tan daɓɓol tan jimana en bandiraɓe belto kam fof ɓe poɓɓa beele oɗo gosi ndeɗo gaɓɓe meɗen isa reedu est ce que mbeɗa wawi yimɓe seet tan ƴeew ko jimɗa ko seet tan hol jimol fotani yimɓe oɗo yimɗo ko ehe jahowo molo ba ehe jahowo e joom bakara o ba mata minen yo beeli sen yim na waɗi fayida yo Abou Djouba ar walla minen eyi fuɗɗo tan mo watti lawol tan Abou Djouba ambon forsam ɗo de yomi yim aɗa ɗo yiminoma Abou Djouba aɗa wawi reftude e ngol ɗon jimo ɗum jimagol ɗum fof tan yimo beeli sen e wadde yim beeli seena eyi ɗum noon beeli seno beeli seno beeli seno fulɓe nani ɗo beeli seno beeli seno beeli seno pullo nani ɗo
alay sago fulɓe gona ɗo sabu ɗum ɗo kam ne waɗi fayida fulɓe ngol ɗo ne waɗi fayida ne waɗi fayida e ɗum noon Allah jarama on jarama yeeɓiyankoɓe Pide TV Allah jarama on jarama taw noon ko ɗo e galle Sokhna Ba eɗen gandi noon machallah kadi ɓe mbi so neɗɗo ɓooyi fodde bagal tan so ɓooyima ndiw taw ɗum hen ɗum noon ñaganteɗa Allah tan yo Allah juɗɗo balɗe ma moƴƴina battane ma kadi ko mbatta ko paama hayso tawi ko temedere neɗɗo paama capanɗe jeenayi ɓe fof de pamanma hayso tawi ko yimɓe sappo ɓe woni ko famananima paama ko nelaɗo Allah dañani ko awa dañde ɗum ɗum noon Allah jarama on jarama Diabou Oumar Sow eɗen mbawi kodde noren kore meɗen kosamɗam wona eɗen mbawi noworde e ɗum noon Allah jarama on jarama ilalli ga minen garno ɗo minen kooti woni koye tobde kadi ɗum noon Allah jarama kadi ndeysan dañi wune saabu koye nguleyti muski garɗen tooɓi ɓuuɓi en ñaami ko weeli en en jaari ko weeli en en kuccodiri e rewɓe fulɓe yontaɓe ɓe machallah ilalli ga Diabou Oumar Sow Allah jarama on jarama ciao Pulo ummodo pulo fota pulo ummodo pulo ummodo Sénégal fulɓe ndendinen pulo ummodo fuɗa Mauritanie ndentinen arpotten KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma